Maybe Saidi Fokotida. Oh, Mine Mako Winda. Saudi can burn the father. FBO on calminama onon fof e kuuɓal hande ko talata lingala funtini jabi ala jetti ko welma fo ko ɗum batten haalam ko heedi tindami gi dam ngalanda ɗum ne weere hande ko talata eɗen kewno yirlade e adevoji ogonaɓe gonɗi e aduna he ɗum noon hande ko destination Congo Brazzaville Congo Brazzaville ko hande yonta ko Congo Brazzaville so tawi 20 heures yoni e fedde ɓamtare ogo taw noon jaɓɓotoɗen ko Ibrahima Ndiaye ɓurɗo andirede kuuka ɗum noon ko kanko arantaɗo Congo naaɓe ma en namdo mo ko heewi eko fati e ade fo Congo ɗum noon so tawi 20 heures yoni enen fof jappen noppi meɗen kettoɗen kuuka di Ibrahima Ndiaye mbede mantuma hala mbeka mbede anduma mbede santuma sa amni banduma wonama weɓani an kaddan noon ma en namdomo ko heewi holko Congo meeɗi wadde ko guila sosa e holle sosa e hol adinoɓe wonde hen o hol darinoɓe ha Congo yettiɗo ɗum ɗon foof ma kuuka laaɓaɗen jallandami mbartudami tan koye mosso ha neɗɗo dañatama hangue finno wosso noon so tawi nden yonti enen fof jappen noppi meɗen katten kadi galleji meɗen reste chez vous ganden ko couvre-feu noon Ibrahima Ndiaye a wiyama bisimilla ma e fedde ɓamtare ogo ko welma waɗe ko mettuma woppe Assalamu alaikum fedde ɓamtare ogo on calminama on juurama donc au micro Djiby Ndaw Sy Ogolé. Voilà, notre invité du jour Ibrahima Ndiaye di Kouka. Grand Ibrahima a salminama wiyama bisimilla ma. assalamu aleykum fedde ɓamtare ogo ko Ibrahima Ndiaye en calmini en juurima en neldi duwaw en ñaguima kadi duwaw en calminima bandiraɓe ñalluɓe ɗo ɓe hirɓe ɗo ɓe ariyoɓe so gaari tawɗo calminama e Djiby Ndaw Sy mi heeɗi message ma eyyi mi wima mbani mbeɗen ɗo mbeɗa hetti on message o wasa jibde. Voilà, donc Ibrahima Ndiaye présentation daɓɓotan nen ɗo saɗa jogui ko mbatta hen complété emin keɗima. Assalamu aleykum fedde ɓamtare ogo e Djiby Ndaw Sy mbiruɗa ni tan présentation dabɓo o ko Ibrahima Ndiaye ɓurɗo andirede Kouka ene jibinaɗo e ogo jinnaɗo gorko ne wiye Abdoulaye Ndiaye ɓurɗo andirede Yero Thiabe jinnaɗo debbo ne wiye Houray Sall ɓurɗo andirede unti koye ko on woni Ibrahima Ndiaye ɗo e ogo Funeɓe. Ibrahima Ndiaye min nani donc garen tan e to puɗɗiɗa janggude alquran ɗo to boode ɗo holto kannoɗa e jangde he e boode. eyyi Djiby Ndaw Sy a jarama eyyi en jangi Qur'an en mbari tagande lesde ha en naati tagande dowde mataw ko ɗon Allah anni. eyyi ɗum noon no wiite ni tan Qur'an ko neɗɗo dañi hen foof ko barke. Banggal école française o est ce que dañino naade école walla? eyyi Djiby Ndaw Sy a salminama école en keɓano nadde école en meeɗani jooɗade ban école nde dañƴen tan duuɓi nattide Qur'an ko ɗo itteɗen ɗo e ogo nawaɗen boode pour janggoyde Qur'an en keɓano nadde école. Ibrahima Ndiaye en keɓani nadde école kono mataw en keeɓi yiide bindi seeɗa. eyyi Djiby Ndaw Sy a jarama eyyi no mbiɗa ni kanko noon aɗa andi Qur'ana sa woodi ko puɗɗiɗa e Qur'ana tan voilà sa aɗa wemtana jangde wonde voilà ko noon kadi français wayi sa naate français a fuɗɗi woddeyde hen jangde wonde sa hollama aɗa yawa famde hen voilà
ko paami seeɗa e école walla e waawde liirde binde koccumi ɗon tan ko no mbiyatni tan ko mbaɗɗo fronte tan e yimɓe komi dewɗo yimɓe tan haa koccumi mbawmi liirde voilà hay janggaaka ni meeɗa jooɗeede ban école kono ko alhamdulillah somi jiimi bindol mbeɗa waawi liirde. Voilà, c'est bien ko no wiyeni tan jangde diwtata donc jangiri ha woodi ko dañƴa hen alhamdulillah. Sen gacci hankinde on fannu payene bangal fedde nde ADEVO. Sen jehiro Congo eɗen gandi Congo Brazzaville nen toon Congo Pointe Noire o kadi nen toon banggue ɗiɗi fof kadi ne waɗi oganaɓe holno ADEVO liliri Congo. Assalamu aleykum fedde ɓamtare oɗo mi salmini on gongol Djiby Ndaw Sy a weltanama voilà no mbiruɗa ni tan sa wi Congo kam woni foof kono noon wonno ɓe gummorto ɗo paya Pointe Noire ɓe gummorto ɗo paya Brazzaville voilà wonno ko capitale e deuxiéme capitale voilà Brazzaville woni premier capitale Pointe Noire woni deuxiéme capitale voilà kono noon ko Congo fof ko gotum voilà wonno yimɓe ɓe noon goto fof to ɗannariro ko toon wawata gollidde voilà nde ɓe mbaddi ɗum toon Pointe Noire ne waɗi ADEVO mum Brazzaville ene waɗi ADEVO mum voilà ɗon kam sa namdimama affaire ADEVO wawa wonde namdal gotal tan sabu ɗum ADEVO mo Brazzaville ko ɗon kam neɗɗo wonno won ko gandumi hen ko heewi mataw en mbaɗat tan détail par détail. Voilà Ibrahima Congo c'est deux capitales oganaɓe nenayi capital uji ɗi foof kadi capital fof ina waɗi bureau ADEVO donc yimɓe garta tan wadde Congo Brazzaville holno mbaɗi toon réunion ji moon e hol dummu no jooɗoto ɗon pour wadde réunion. eyyi Djiby Ndaw Sy tawde leeli arde mi aratma tan seeɗa ko gandumi ADEVO Brazzaville voilà enen kam nde garɗen toon de tawɗen ko ADEVO ne fuɗɗi en nani noon tarik mum holno fuɗɗiri en keɓani jecte e hol année mo fuɗɗi kono noon kam en keeɓi tarik mum kam holnde fuɗɗi voilà puɗɗuɗo ADEVO kam ene jeeya hen ko nanɗen so noon yaari ko ceerno Niang ɓurɗo andirede Ama Mbulde woni bammu Mama Congo voilà ko on wonno président ADEVO ogumo Brazzaville voilà nde woni hen nden noon nden on saaha en ngala toon voilà nde ummi toon nde noon voilà ko ɓii ko ni wiye Mamadou Niang ko on ƴettiti voilà woni président voilà nden kam en kawre Mamadou Niang voilà nde Mamadou Niang yeehi nde acciri ɗum ko Demba Jiguel voilà ko Demba Jiguel woni hen ha oɗo saaha joni mi yiiɗo message ma o mi hettomo mi arta. eyyi Djiby Ndaw Sy mi hettima message ma o taw mi fuɗɗinoma ni wadde message dow kono noon ne wawi yaadude eyyi toon nomin mbaɗirta réunion ko lewru foof premier dimanche emin jooɗo chaque lewru premier dimanche emin jooɗo voilà voilà emin mbaɗa cotisé kala neɗɗo ogonajo gonɗo ɗon garɗo baatu mo arani baatu voilà temet tati ene waɗɗe hoore mum temet tati pour wuuro ngo voilà mi ɓeydo tan walliddemo kadi yimɓeɓe ɓeydo famrude noon voilà ADEVO mo Brazzaville kanko kam so neɗɗo ari o ummimo o ari leydi he so liggaki kam hay hunde ala ko fayimo kono so watti liggade 3 mois omo accine kala nde watti liggade ha woni 3 mois omo accine
voilà so 3 mois ɗi ɓenni voilà o ara batu inde makko winde so ari inde makko windere so arani inde makko koko windete voilà caggal omo golla voilà 1500 ne wadde dande makko voilà so ari so arani tankran o andama o watti liggade kadi o watti liggade ko ɓuri 3 mois voilà inde makko ne winde so ari so arani. voilà grand Ibrahima merci beaucoup donc ɗum noon kadi ko masalaha neɗɗo kam so ari liggaki ko ha fiiɗa so fuɗɗima liggade kadi hokke kadi ha daña bibje seeɗa comme ça wawa dañde doole no abbori e no jokkori hen taw kadi ina ñiiɓa ɗum ko idée moƴƴo ko wona ɗum ko an o Ibrahima so yimɓe gartay fedde ADEVO Congo Brazzaville est ce que aɗane bureau he so tawi aɗane hen hol poste mbaɗɗa occupé? eyyi Djiby Ndaw si mi hettima message ma o eyyi taw mi fuɗɗinoma ni wadde message dow kono noon ne wawi yaadude eyyi toon nomin mbaɗirta réunion ko lewru foof premier dimanche emin jooɗo chaque lewru premier dimanche emin jooɗo voilà voilà emin mbaɗa cotisé kala neɗɗo ogonajo gonɗo ɗon garɗo batu mo arani batu voilà temet tati ne waɗɗe hoore mum temet tati pour wuro ngo voilà mi ɓeydo tan walliddemo kadi yimɓeɓe ɓeydo famrude noon voilà ADEVO mo Brazzaville kanko kam so neɗɗo ari o ummimo ari o are leydi he so liggaki kam hay hunde ala ko fayimo kono so watti liggade 3 mois omo accine kala nde watti liggade ha woni 3 mois omo accine voilà so 3 mois ɗi ɓenni voilà o ara batu inde makko winde so ari inde makko windere so arani inde makko koko windete voilà caggal omo golla voilà 1500 ne wadde dande makko voilà so ari so arani tankran o andama o watti liggade kadi o watti liggade ko ɓuri 3 mois voilà inde makko ne winde so ari so arani. voilà grand Ibrahima merci beaucoup donc ɗum noon kadi ko masalaha neɗɗo kam so ari liggaki ko ha fiiɗa so fuɗɗima liggade kadi hokke kadi ha daña bibje seeɗa comme ça wawa dañde doole no abbori e no jokkori hen taw kadi ina ñiiɓa ɗum ko idée moƴƴo ko wona ɗum ko an o Ibrahima so yimɓe gartay fedde ADEVO Congo Brazzaville est ce que aɗane bureau he so tawi aɗane hen hol poste mbaɗɗa occupé? voilà Djiby Ndaw si a salminama gorgol a juurama kadi a weltanama eyyi poste o no mbinomi ni mataw won komi haalani voilà ko tawaɗen fedde ADEVO mo Brazzaville wanno ko président gonɗo président o kadi ko on wonata trésorier ala poste goɗɗo voilà waɗi tan ko président gonɗo président o kadi ko on waɗi trésorier ko on tawɗen ɗo ko ɗum tawɗen ɗon voilà. eyyi Ibrahima no kallani donc en paami donc ko président ko woni trésorier mbawide koko woni foof ɗon kadi mi sikku mataw onon poti wawde ƴewrade ɗum seeɗa lel noon bureau kam hayso mbawa yidire saaha fof kam hay sinno ko WhatsApp moon ƴeewon sone wona est ce que ɗum noon aussi an hol miijo ma hen? eyyi Djiby Ndaw si a weltanama mi hettima message o kadi no kalduɗa ni kadi ko noon kadi foti waade kono noon enen eɗen gonde voilà ɗum ɗon ko enen Sénégal na walla mbiyen ni eɗen Fuutankoɓe voilà won ko tawaten voilà pour yawde ittude ɗum ene wawi wonoyde kono noon voilà hunde fof tan koye kaldigal voilà koye kaldigal foti wonde kono no mbiruɗa ni kam ko noon foti wonde fedde kam foti wadde ko voilà ko fedde waɗata ko waɗa président waɗa trésorier waɗa secrétaire tout ɗum foti wonde e ko noon wonno ko noon tawruɗen voilà ko noon kadi yaari voilà no mbiruɗa ni ko noon foti wonirde e kono noon tawde to yimɓe fof kawri voilà ko ɗon tan kadi wawata yaarude
ene wawi kadi saaha mum ene ara. eyyi fedde ɓamtare ɓen ciftorinore yimɓe tan ko hande invité men ko Ibrahima Ndiaye Kouka. Donc Ibrahima Ndiaye ɓamten koyɗe seeɗa tan donc en paami kam ko fedde nde bureau lelaki no foti lelirade ni kadi yimɓe kadi paami ɗon. Donc sen paatay dawal gongal ko faari ha joni e ADEVO Congo banggal pied no foti piye toon par lewru. eyyi cibindaw si mi nani haala ma mi haalino ɗum dow tan kono kadi mi refta hen wala no mbimi ni tan ADEVO mo ogo Brazzaville fiyete ko temettati fiyete. Ibrahima Ndiaye donc voilà a haalini ɗum dow donc kala ɓiɗɗo ogonajo temetati par lewru ina waɗɗe dow hoore mum. Est ce que piye ɗe ina gara no foti ardude ni est ce que yimɓe fof kadi ina piya no foti piidude ni? eyyi cibindaw si a jarama. eyyi no mbiɗa ni mi faami voilà aɗa andi tan to yimɓeɓe gondi fof kam fedde to goni waɗi tan ko ɓe waɗoɓe ɓe mbaɗa ha juuta ɓe kadi ko waɗoɓe tan ɓe kadi mbatta tan voilà ne woodi fiyoɓe ene woodi fiyannoɓe ene woodi kadi ɓe piyata fof nani hen. eyyi Ibrahima ko noon tigui donc fedde woda tan dasoɓe woda dasereɓe kadi voilà aduna guila kadi dawi ko noon tan yimɓe potani mais wadde encouragé yimɓe tan yo nanggu e association ji. sen garta e Congo Brazzaville onon banggal réalisation ji holton ganduɗa hoore ma on mbaɗi ɗum tan kono wiye ɗum ɗo ko Congo Brazzaville waɗi e projet. eyyi jibindaw si a jarama kadi a weltanama. eyyi fedde nde no mbiɗa ni min kam ko tawami gila mbeɗa woni ɗo eko gonmi toon voilà ko heewi ene paasa e dowa voilà fedde nde kam ko ɓurmi andude e nde waɗa voilà gila mi yahani toon ha ko gonmi toon ko vraiment ɓe tinni kala ko wiya e wuuro he kala ko wiya e wuuro he ɓe pawama ɓe gaddat ɗum ko sohla wuuro ngo kala kadi ko kewna e wuuro he woni diine mbeɗa yiya junggo mabɓe ne hen eɓe mbaɗa hen hakke doole mabɓe voilà ko ɗum woni ko gandumi eɓe mbaɗa. voilà Ibrahima Ndiaye no mbiɗani ko noon tigui donc kala ko dillina donc ADEVO Congo ini nanga hen adda hen participation mum pour uddude ngal ɗo dawal payane dawal gongal. Donc an hol hande ko mbaysitoɗa yimɓe hol conseil mo kokkata yimɓe pour mbawen wurdude gurdam moƴƴam e nder association he. eyyi jibindaw si a jarama kadi a weltanama. eyyi mami ari hen tan seeɗa ko gandumi e miijo kadi hakkillam. ɓurmi nangude kam ADEVO ɗo e ogo il faut bureau o daro kadi o walla ADEVO ji gonɗi caggal wuuro ngo ha tinte ADEVO mo gonmi o hono ADEVO Brazzaville voilà eɓe cuhli ballal ADEVO wuuro ngo nde wallittaɓe voilà banggueji foof noon wallirtaɓe noon ko nder no ADEVO yaari yeeso ko ardi foof ko piyeɗe no darori voilà no mbinoɗen joni ni no woodi fiyoɓe no woodi ɓe piyata voilà fiyoɓe ɓe soɓe ndendi taw wonmoɓe jogui mo fiyata soɓe jiiɗi waddude mum taw ADEVO wuuro ngo ne wawi wallide saabu ɗum soɓe kaɓa jomum il faut ɓe jokkodira ADEVO wuuro ngo nde wawa haare nde wawa timmude voilà ɗum ne jeeya e ko ɓeydata ADEVO jogade doole voilà wonɓe ladde ɓe ADEVO mo Brazzaville o somo haaɓe toon taw ADEVO wuuro ngo ne walliramo e haare no haaɓira. kadi ADEVO
ɓuri wawde darnude ɗum tan ko piyeɗe voilà ade fof somo fiye tan darot sabu ɗum ko nden o wawata liggade so yi pourisi so gafakke makko ala hay hunde o wawata gollude wawata gollude taw ne waɗi piyeɗe noon voilà tawde ko yimɓe foof ndendi ɗum so woni ɓene mbaɗa ɓene mbatta tan so ɓooyi waɗannoɓe ɓene mbawi ustade voilà waɗoɓe ɓe kadi hokkata ɗumen encouragé taw jomum sene mbadde ene jogui yumma bawɗo jaggandeɓe voilà so yummo jagganiɓe kamɓe man mbaw haɓede voilà nde ma ade fof kadi yaruno foti yarude ni voilà ade fof kam fedde kam so waɗama so wuuro ngo so caggal leydi ndi voilà il faut wooda ko woni wooda ko yimɓeɓe piya voilà keeso waɗa so keeso waɗi nden kala ko jomumen gummani ene wawi webde voilà min on banggue ko ɗon voilà mi Ibrahima ko noon tigui donc fedde woda tan dasoɓe woda dasereɓe kadi walla aduna guila kadi dañi ko noon tan yimɓe potani mais wadde encouragé yimɓe tan yo nanggu e association ji sen garta e Congo Brazzaville onon banggal réalisation ji holton ganduɗa hoorema on mbaɗi ɗum tan kono wiye ɗum ɗo ko Congo Brazzaville waɗi e projet eyyi Jibindaw Sy a jarama kadi a weltanama eyyi fedde nde no mbiɗa ni min kam ko tawami gila mbeɗa woni ɗo eko gonmi toon voilà ko heewi ene paasa e dowa voilà fedde nde kam ko ɓurmi andude e nde waɗa voilà gila mi yahani toon ha ko gonmi toon ko vraiment eɓe tindi kala ko wiya e wuuro he kala ko wiya e wuuro he ɓe pawama ɓe gaddat ɗum ko sohla wuuro ngo kala kadi ko kewna e wuuro he woni diine mbeɗa yiya junggo mabɓe ne hen eɓe mbaɗa hen hakke doole mabɓe voilà ko ɗum woni ko gandumi eɓe mbaɗa voilà Ibrahima Ndiaye no mbiɗani ko noon tigui donc kala ko dillina donc ade vo Congo ini nanga hen adda hen participation mum pour uddude ngal ɗo dawal payane dawal gongal donc an hol hande ko basiftoɗa yimɓe hol conseil mo kokkata yimɓe pour mbawen wurdude gurdam moƴƴam e nder association he e kadi holno mbawaten wadde holno mbawaten nangodirde ha association ɓeeɗo yarude yeeso ha naforde ɓeeɗo eyyi Jibindaw Sy a jarama kadi a weltanama eyyi mami ari hen tan seeɗa ko gandumi e miijo kadi haqqillam ɓurmi nangude kam ade fo ɗo e ogo il faut bureau o daro kadi o walla ade foji gonɗi caggal wuuro ngo ha timte ade fo mo gonmi o hono ade fo Brazzaville voilà eɓe cohli ballal ade fo wuuro ngo nde wallittaɓe voilà banggueji foof noon wallirtaɓe noon ko nder no ade fo yaari yeeso ko ardi foof ko piyeɗe no darori voilà no mbinoɗen joni ni no wodi fiyoɓe no wodi ɓe piyata voilà fiyoɓe ɓe soɓe ndendi taw wonmoɓe jogui mo fiyata soɓe jiiɗi waddude mum taw ade fo wuuro ngo ene wawi wallidde saabu ɗum soɓe kaɓa jomum il faut ɓe jokkodira ade fo wuuro ngo nde wawa haare nde wawa timmude voilà ɗum ne jeeya e ko ɓeydata ade fo jogade doole voilà wonɓe ladde ɓe ade fo Brazzaville o somo haaɓe toon taw ade fo wuuro ngo ene walliramo e haare no haaɓira kadi ade fo ɓuri wawde darnude ɗum tan ko piyeɗe voilà ade fo somo fiye tan darot saabu ɗum ko nden o wawata liggade so yi pourisi so gafakke makko ala hay hunde o wawata gollude wawata gollude taw ne waɗi piyeɗe noon voilà tawde ko yimɓe foof ndendi ɗum so woni ɓene mbaɗa ɓene mbatta tan so ɓooyi waɗannoɓe ɓene mbawi ustade voilà
waɗoɓe ɓe kadi hokkata ɗumen encouragé taw joomumen sene mbadde ene jogii yumma mbawɗo jaggandeɓe voilà so yummo jagganiɓe kamɓe ma mbaw haɓede voilà nde ma ade bo kadi yaaruno foti yaarude ni voilà ade bo kam fedde kam so waɗama so wuuro ngo so caggal leydi ndi voilà il faut wooda ko woni wooda ko so yimɓeɓe piya voilà keeso waɗa so keeso waɗi nden kala ko jomumen gummani ene wawi webde voilà min on banggue ko ɗon voilà ni eyyi ko noon tigui merci pour les conseils donc sen gati ha joni kadi e ADEVO tan Congo hol caɗele tan mawɗe ɗo ɓurɗon jegade toon hande onon ADEVO gonɗo Congo Brazzaville o eyyi Cimdaw Sy a jarama kadi voilà mi haalino kadi mi haalta tan nder réunion ji cakketiɗi réunion ji tati walla nayyi ko ɓuri wonde haare amen fof ko ɗum voilà affaire piyeɗe voilà no mbiɗen ni tan neɗɗo kam kala to woni so wonti voilà ko yimɓe ɓe ne keewi ko yimɓe seeɗa piyata voilà te onon fof kadi kon ogonaɓe kala ko adda kadi wiye ko ogonaɓe gaddi voilà ɗum noon ne yiiɗa kala ogonajo gonɗo toon waɗa hen junggo mum voilà no mbimi ni tan haareji cakkitiɗe ko ɗum ɗon yimɓeɓe ɓurno wawde haɓanade holno yimɓeɓe mbaɗata ha goto fof watta fiide voilà peeje kewɗe mbaɗama yimɓe heeɓa kadi kokki hen miijoji mumen kadi gueɗe kewɗe kadi mbaɗama voilà voilà kala ko miijatono kamɓe banggue mabɓe to ɓe kaɓirama ngal ɗon banggal voilà heddi noon kono mbiɗen nden joni ni tan e holnde wuuro ngo ADEVO wuuro ngo jaggantaɓe ha haare mabɓe nde wawa yarude yeeso voilà mbeɗa sikki hande so ɗeɗon caɗele tan ɓe ɓuuri jogade tan ko caɗele soɓe kaɓama toon soɓe jogui toɓe gulliti soɓe gulliti ɓen toɓe kaɓira ɗo taw ne mbawi darnade ɗe ngal ɗon banggal mbeɗa sikki ko ɗen caɗele ɓe ɓuuri wondude e wonde yimɓeɓe fof ndendata yimɓeɓe fof mbatta fiide voilà kala caliɗo hen rewde lawol voilà soɓe dewni ɗum lawol taw ADEVO mo ogo ne wawi jaggandeɓe junggo mbeɗa sikki ɗen caɗele ɓe ɓuuri wondude voilà Ibrahima Ndiaye ko noon tigui donc kadi no mbiɗa nanni tan eɗen gandi ADEVO Congo ini tinni banggal kala ko noddete wuuro ngo eɓe mbaɗa hen juuɗe mabɓe eyyi ko wona ɗum ko e nder fedde hol tan jikkuji ɗi neɗɗo jikkorto e nder fedde ganduɗa hoorema ina bonna fedde eyyi Cimdaw Sy a jarama voilà no mbinoɗen ni tan jikkuji ɗe neɗɗo jikkoro kam kene bonna fedde ene wayno leydi voilà neɗɗo foof kadi ene wawri aɗa yiiɓe ko nanguɓe hen tan pour hunde nde daro aɗa yiiɓe ko waɗoɓe yimɓe tan découragé voilà nangude hen ha dari holno waɗata so batu yoni o noddama ko wuuro makko noddi o yaaha ko jogue poos makko o hokka voilà ɗum woni nangude hen e jaggude kadi voilà wuuro mum jarana wuuro ngo kadi jarana ɗum voilà mo nangani hen o noon jiɗɗo bone o wiyata kala ko mbaɗɗon yaada voilà so noddama saro arde voilà taw arata batu voilà wiya batuji moon jaata hay nokku voilà ko ɗum woni ko bonnata fedde ko voilà ɗum voilà no mbiɗen ni tan kala to fedde woni kam waɗat ɓe ko jagguɓe hen tan ɓe kadi ko voilà welsindiɓe voilà goto fof yiiɗa banggue mum ko gagnant eyyi donc ɗum noon enen fof en nanniri noon ko Ibrahima wi ko wadde ndenteten ko way noon donc Ibrahima no mbimi nanni tan kadi ɓeɗen wadde accéléré donc région yen il est 21h eɗen keddora 1h temps Ibrahima wadde sen paami fedde kam ina namdi karantagal tigui
Ibrahima Payne e dawal men tataɓal donc sen gartayi cosaan ADEVO e ADEVO ji joni ɗi holko wonno doole ADEVO nden e banggal ko keɓɗa wittude walla ko keɓɗa nande. eyyi Cibindaw Sy jaram kadi a weltanama mi hettima haala ma eyyi mbimi katantagal ngal kam ko yidde wuuro mum tan sa yiiɗi wuuro ma tan wodat ko wuuro ngo jaranma ha joni tan kaleten koye ADEVO mo Brazzaville walla wonno ko ɗon neɗɗo woni ko ɗon neɗɗo kadi haalata e voilà woni jarandema nde ko sa naate leydi e voilà ko adi fof a jippima yimɓeɓe e voilà andi ko yimɓe gone dow mum so wuuro ngo kadi noddima notoɗa voilà kala ogonajo hande gonɗo e nder Brazzaville ene andi voilà batu ene woodi ene andi kadi honde batota voilà ɗum kala naɗɗo ɗum kala naɗɗo e Brazzaville ne andi ɗum voilà jaggude hen nde noon voilà ADEVO kam to wawi wonde fof ko jaggude tan woda kadi ko jaranma so wuuro ngo ne jaranma tan kala nde noddi a nototo voilà ko nangata ADEVO tan ko noddede noote voilà ko fawa e ma ko kadi mbaɗa ɗum voilà mbeɗa sikki hono noon so walirama tan kala to ADEVO ogo woni ma yaaru yeeso eyyi kala to ADEVO ogo woni ma yaaru yeeso kadi voilà ina yaaha donc yimɓe ɓe tan tinnare ko wona ɗum ko Ibrahima banggal ADEVO cellule Congo Brazzaville o ko an ko keɓɗa nande e ko keɓɗa yiide ancien ji ɗi hol tan ɓe ganduɗa hoorema ɓeɗo vraiment ko darir noon fedde nde hunde fof en jarani ɗum pour fedde ADEVO Congo Brazzaville daro waɗen hen cité hay sino yimɓe ɗiɗo walla tata. eyyi Cibindaw Sy a weltanama no fewi mi faami kadi haala ma ka to yaari to voilà no mbiɗen ni tan dariɓe kam ko dariɓe tan vraiment won wonɓe toon ni ngala ni e nder groupe aji WhatsApp walla ni taw joomum ala WhatsApp kono noon ko dariɓe tan ɓen ko dariɓe tan ngala ɗo e fedde ɓamtare ogo ene wawi ni taw won pelle woɗɓe ngala ene wawi ni taw joomum ala téléphone ni taw ko mbaɗo WhatsApp kono on ko dariɗo kala ko o ko noddi ene noto voilà ene waɗi on yimɓe jurnotako tan maro eɗen kaala tan eɗen dewa eɗen defto voilà goto foof ne andi voilà ne waɗi won yimɓe ko dariɓe won yimɓe kadi voilà ko noon tan ɗum ɗon noon foof noon waɗata ɗum ko voilà yimɓe dariɓe ɓe ƴeewa habde ɓe daraki ɓe ha daro ɗum ɗon noon weeli ko saɗa haɓa e neɗɗo voilà ƴeewon to gullitoyto ɗon ɗo voilà sa haɓe neɗɗo voilà taw aɗa jogui to gullitoɗa voilà min kam ko ɗum tan woni ko ertomi kono no woodi kam yimɓe dariɓe machallah jamma e ñalawma taw ni ngala WhatsApp voilà ko dariɓe tan ene woodi won yimɓe noon ko jetti Allah tan donc won yimɓe tan ko dariɓe tan ini pooɗa kadi ini ƴeewa tan maslude e fewnude kadi Allah junnuɓe nde ɗon darde enenne lohoɓe ko nande yambaɗen feere kede tawten yahoɓe ɓe eyyi ko wona ɗum Ibrahima sen ƴeewi hande ADEVO ji joni ɗi ko ɓuuri hen heewde ko sukaɓe so mbi sukaɓe noon wona tan sukaɓe tokoso mais kam banggal duuɓi wona mawɓe no ADEVO ji no fuɗɗirno ni an hande hol jorto joguiɗa e ADEVO ji hande ɗi. eyyi Cibindaw Sy a jarama kadi a weltanama min kam joguimi hen tan jorto voilà kadi ko fewnata ko voilà sen duttitima caggal seeɗa ko fewnata ko ko yimɓe addi fof ko gonga yimɓeɓe kadi kala kene mbadda ɗum e gonga voilà no mbiɗa ni kadi sukaɓe voilà waɗi tan ko escaleji ɓe gonno ɗo ɓe jeehi woɗɓe gaari voilà enenne kadi ken yahoɓe woɗɓe gara voilà jinmi kadi ko jammanu waɗa waylode voilà wonko tawneɗen ɗon ko tawneɗen ɗon ko wonko moƴƴi hen won kadi ko moƴƴani hen enen kadi garden e génération keso wooda ko pewnuɗen kadi mbawen gollodirde e nder hen kadi ko pewnuɗen ko kadi jamanu ne ara namdo kadi goɗɗum
min kam jinmi hande ko tolniden ɗo ko yimɓe ɓe fof mbadda goonga voilà no mbinoɗa nane ni président ne foti wodde waɗa trésorier waɗa bureau type voilà bureau ngo goto fof ene yurnito goɗɗo on nde golle ɗe mbawa yarude yeeso kadi ko noon kadi fedde waɗa wayata nde waɗa avance voilà goto fof so mbuɗu mum ne naata tawne andi to mbuɗu mum naatata ɗo voilà nden jogoto hen coftal voilà ade fof bawɗo wonde fof noon kala mo adobe mo ogo mo Brazzaville o mo France o kala to ogonaɓe goni mbaɗi fedde jomum en ndenda gollodira voilà mbaɗa ko foti waɗede ko voilà jamanu ene no mbiruɗen ni kadi deften hen ne waɗi jamanu nden ne waɗi jamanu hande ne waɗi jamanu janggo voilà jamanu mo tawnoɗen noon ndeno voilà enen hande ngari ƴeewen jamanu men o ko yaadi ko voilà jamanu men kadi so ɓenni aroɓe caggal ɓe ene jogui jamanu mumen voilà si min baddi noon tan ma waw yarude yeeso eyyi ko noon tigui goto foof e jamanu mum no tubakoɓe mbiyata ni tan donc les hommes passent les institutions demeurent walla mbiyen tan voilà goto foof tan so yonti yonto mum so yonti yo waɗa yonto mum kadi janggo so ari yimɓe cimtano ɗum ko noon tigui sa tolni waɗi hunde tan wat janggo haalte kala mbaɗo kadi yo wat ko moƴƴi e donc en paami ɗon tigui Ibrahima hande no mbimni tan ADEVO ƴi ko ɓuuri en heewde ko jeune uji an pour an jeunesse pelle ɗe no sukaɓe kewri heni ɗum ko force walla ko faiblesse ɗum ko doole fedde foti wonde walla ɗum ina addana fedde nde caɗele eyyi Cibindaw Sy a jarama kadi a puusiɗo kadi question baɗɗo fayida voilà aɗa andi fedde ko wuuro wiya voilà no mbiɗoɗen ni ko mawɓe jogui mawɓe kadi nde wonde gonno sukaɓe wonɓe tawno ɗon voilà hande pelle hande jogoto ɗum ko sukaɓe jogui force jogui doole voilà mawɓeɓe jogui peeje en jaltinta mawɓeɓe voilà en jaltinta mawɓe ne jogui hen peeje kono enen sukaɓe enen poti arde jogoɗen doole voilà jogoɗen force voilà min kam hande ko jiimi sukaɓe gara jogo fedde vraiment pour min banggalam faiblesse ala hen koko ɓeydata tan mawɓe ne mbawi wonde ɗon jogono en peeje enen sukaɓe jogoɗen golle voilà so wayi noon tan fewat mawɓe sukaɓe taw ne mbawi famodirde voilà sukaɓe ɓe gaccana mawɓe gueɗal mawɓe gaccana sukaɓe gueɗal ɓe sikki so wayi noon tan yarata yeeso kono noon hebbinde sukaɓe nde pour min kam ko ɓamtare tan jiimi hen saabu ɗum suka en jogui doole mawɗo en jogui peeje voilà kan mbawi yadude voilà suka ne jogui doole mawɗo ne jogui peeje ɗum noon ɗiɗon ɗiɗi kam so mbaddama tan voilà hunde yahat donc an no jangguirɗa hande walla no jiirɗa ADEVO ɗiɗi jaar surtout ADEVO mo gonnoɗa woni ADEVO Congo est ce que a waɗi sentir que hakkude jokkodiral mawɓe e sukaɓe ne woodi est ce que ina feeñi e résultat ji ADEVO ji he eyyi Cibindaw Sy a jarama kadi a weltanama voilà no mbinoɗen ni tan mbeɗa andi tan ma won ko duttiɗen hen caggal eyyi ko noon mbiɗen ni tan sa yi mi wi mawɓeɓe yo gaccan sukaɓeɓe gueɗal sukaɓeɓe gaccana mawɓe gueɗal voilà sa yi mi wi noon tan wona en tawi ɗon mawɓe tan en jaltini ɗumen walla mawɓe gara tan mbiya mbaɗa sukaɓe écarté walla ko minen gonno ɗo komin mbaɗi décidé fof ko ɗum yahata voilà ɗum tadimi wiide pelle ɗe ene moƴƴi goto fof accana hen goɗɗon gueɗal voilà ko mbimi force ko sukaɓe ne gari jogui force ɓe mbawi gollude voilà moƴƴuno ko mawɓe gaccanaɓe gueɗal ɓe mbaɗa ene jurnitoɓe kala koɓe mbaɗi hen so yeehi ha ɓe gandi wonko fewani hen tawa ɓe mbawi oncude voilà kono noon kam ene moƴƴi sukaɓe so gari tan mawɓe gaccana ɗumen jañana ɗumen sukaɓe gadda force mumen ƴeewa gollude mawɓe noon hatta ɗumen yurnirade voilà so wayi noon tan ene wawi ene haasi voilà wooda no yaari
eyyi Ibrahima Ndiaye donc en ciftata tan fedde ɓamtare ogo hande émission men mbaɗen recevoir ko Ibrahima Ndiaye Di Kouka membre cellule Congo Brazzaville ko wona ɗum ko kadi hande émission fonno waɗa ɗum ko animé ko Mouhamadou Camara depuis Gabon mais omo jogui probléme technique seeɗa tan voilà ɗum tagui ƴettumi ɗum à la dernière minute kadi pamiron ɗum noon donc Ibrahima Ndiaye yimɓe paye dawal men nayyi ɓiye donc hande ene gandi actualité aduna o foof haalte hen tan ko oɗo ñaw biyeteɗo covid 19 walla coronavirus eyyi banggal Congo holko nanta toon e banggal ñaw o eyyi cibi ndaw si a jarama kadi a weltanama voilà en gari ɗo eyyi mbiɗa hono ñawo kam ari toon ko caggalam kono noon kala to gummiɗa hatta toujours a yeccitto toon caggal voilà hande kam kene wiye duuɓi sappo voilà walla duuɓi sappo mankude seeɗa voilà ko toon ɓurɗa wonde voilà ɗum tagi gila garmi ɗo voilà ko kewi toon fof hay sen humpimi wona no fewi saabu ɗum hay journal mabɓe mi hewano loppude ɗum voilà ɗum ɗo ka oɗo ñaw kam hande ko aduna o fof hande voilà omo memi ɗum kadi ne hulɓini ko ardi fof en mbi tan yo Allah hannanen ɗo wonta kadi darol voilà saabu ɗum hande jamano fof ne uddi voilà goto fof beelol mum ne owi voilà ɗum noon ma en ɓeydo kadi yañade hen eyyi cibi ndaw si ko ɓeydanmi hen seeɗa voilà hande kam no mbiɗen aduna o fof ne hulɓini voilà enen kam haysoko ga gonɗen eɗe woni galle ma voilà hande kam ɗanniyanke kalto woni vraiment voilà wawi andande ɗum noon ko ɗanniyanke hono ma voilà mbeɗa andi kam hande so wiyama ko ɓuuri hewde yo jomum jooɗo galle voilà daddannoɗo ne adda e galle so wiyama yo jooɗo galle vraiment ɗum ɗon kam kañum e hoore mum tinat voilà ɓe raddanta ɓe kadi tinat voilà ɗum ɗon tan ñaaguiɗen Allah yo Allah hannan en ɗo voilà ha wonta darol kono hande kam ɗum ɗon hande ko aduna o fof memi voilà serta ɓuuri tengti e ɗanniɗo voilà ɗanniɓe hande kaltoɓe goni vraiment ene hamni voilà neɗɗo kam ɗanniyanke kam ko caɗele tan o wonno saabu ɗum hol caɗele makko ñande fof o raddata ko raddata go fof kadi koto ummiro o faani voilà so wonti kadi hunde nde nawori ko fof voilà kanko ɗum ɗoji ɗiɗi ene woni e makko holno wonire makko kanko omo raddanno voilà kadi o natti raddude ɗum ɗon ne wone makko kadi ɓe o raddantunoɓe kadi omo miijo tawde ko kanko kadi voilà ɗum ɗon fof ne hen ɗum ɗon kam ene muusi Ibrahima no mbiɗani ko noon tigui donc vraiment ene muusi kadi hay son gonan toon haqqillaji mon nen toon e mabɓe eyyi toon joni kam ɓe guuro couvre-feu e guuro confinement ko confinement partiel walla confinement total ko yaltetake tan walla ne yalte seeɗa eyyi cibi ndaw si a jarama kadi a weltanama eyyi no mbiruɗen ni tan wonno guileɗen gonɗo toujours e wonɓe jokkodirten kadi saaha fo eɗen kelɗo ɗum ɗo zone uji leydi ndi voilà wonko heewi ko humpani en voilà kamɓe kam koɓe gadori foof ko ɓe mbi woni mawɗo leydi o wi ko 30 jours balɗe capantati voilà 20 heures ha 5 heures du matin ɗum kam hay goto yaltata voilà o fawti hen kadi voilà kala mo yeeyani kene ñaame on kam ala droit uddidde voilà so wona ko ñamata voilà ko ɗum ɗon wonno adana voilà
wala ko fawti hen ko kadi aɗa andi hunde nde yahat tan kene ɓeydo mesuraji goɗɗi kadi ne ƴette wala no mbiruɗen nane ko ɗum wonno joni oɗo saaha mo jaraten wonɓe puɗɗiɗen jokkodirde wala hay yeeyoɓe ko ñameteɓe watti wiyede joni ko par 3 jours e nder semaine wala ɗum ne wala watti wiyede 14 jours yo jomum uddu wala ɗum noon woni ko puɗɗiɗen to fuɗɗa e yarede ene wawi noon kadi wala ko jiɗɗen ɓeydude hen tan no mbiruɗen nanni neɗɗo kam gonɗo to jeeya kam kañum kam no way foni saɓori saabu ɗum hunde nde ko aduna fof memi kono gonɗo to mum ene saɓori wala koɗo kam to wawi wonde fof ko koɗo tan wala ɗum noon tagui guila ni ko wiya tan kurɗo fof wiyaɓe kadi yo jeeyi tan ko ñamate ko wala ɗum noon hankkandi golle ɗe fof kala kam koɗo golle ne ustini ɗum holno ustini ɗum saabu ɗum ko koɗo tan nde ɗum arani wala ene joguino caɗele ala ko haalindi ɗum ɗo ari wala jomum ne wawi finde tan faway ma fenade wala taw ko yidde ñamdema tan ɗum tagui ko ɓuuri hewde ni wala yimɓeɓe ɓuuri wawde tan ko jooɗade galleji mumen ha yeeyoɓe ko ñamateɓe wala ko rentade tan wala caɗele ne godi tan yo Allah waɗa hen sutur. wala Ibrahima wadde kamɓe ƴetti mesure aji tigui donc enen sénégalais je ne goye ko ɗum sikkutoon ɓuuri muusi e banggal ko nanta e mabɓe toon wonɓe mbaɗen kam hunde ni muusi eyyi mais est ce que o saaha joni kam ini saɓore mabɓe seeɗa. eyyi Thibindaw Sy a jarama wala no mbinoɗen ni tan aɗa andi kamɓe ko balɗe capantati ɓe ƴettuno ɓe puɗɗino ko lewru ndu hande ne yaare 14 jours ɗum wadde hande kamɓe ɓe jaare 14 jours balɗe capantati ɓe mbino kala mo yeeyani ko ñamate wala yo uddu wala hande noon kamɓe ɓe jarata koye 14 jours wala ko ɗum mbimami tan caɗele ne mbaɗi tan hande tawde ka koɗo tan hay yeeyoɓe ko ñamate ko enen ndenti ko jomumen ko ɓuuri hewde gudditta walla gudditta no jiɗiri ni wala ɗum tagui ene usti tan doole ɗe ne gussi wala ɗum ɗon noon eɗen ñaagui Allah tan yo Allah hannanen ɗo wala so haaɗi ni en ɗo kam ko ɗum yimɓe ñaagoto wala no mbinoɗen ni tan koɗo kam to wawi wonde fof rentor tan surté Afrique centrale ne serti e wala leyɗele kewɗe walla ko wayno peeji ko wayno européen ni wala ɓen goto fof ene andi droit neɗɗo wala no mbiɗen ni Afrique centrale hayde ɗum arani caɗele ne gonno caɗele ɗe ko holno neɗɗo ara tan fawma fenade ala ko mbawɗa hen ala to mbawɗa dañde gonga wala hono ɗum ɗon ari ko ɓuuri hewde yimɓe hay wiyaɓe yo gudditɓe joguiɓe yo gudditɓe hay ɓen koye mumen ne ndenti ɗum noon tagui hande ɗanniyankoɓe men wonɓe ngal toon banggal vraiment eɗen ñaago tan yo Allah itta caɗele aduna he wala kono kam kala to caɗele goni wala ko kamɓe kadi ɓuuri wadde caɗele ɗum noon en ñaaguima Allah tan kanko woni guittowo yo ittanen ɗeɗo caɗele. wala no mbiɗani ko ɗon tigui en mbi amin yo Allah itta caɗele aduna he foof yo Allah ñifane oɗo ñaw ñifanen musibaji kala banggal Sénégal gane eɗen gone couvre feu walla mbiyen confinement partiel laamu kadi ƴetti won décision ngaji won holno jiiruɗa couvre feu banggal Sénégal ga. eyyi Thibindaw Sy a jarama wala weltanama eyyi ko laamu ngu ƴetti ko ɗum ɗon ene nafi sa ƴewtima kadi ene nafi sabu ɗum hande hakkude raison uddama wala ji région Matam o fof yo yaaru yeeso wala hay kan goto en nanani ɗo wala
sen keɗinoma ko ɓuri heewde nden nde ɓe dokkirta résultat ji ko kan importe o ɓuri heewde en ji enen kadi yimɓe men ko ɓurɓe wawde dannade wala en ji région guila udda wala enen kam Allah ne waɗi hen suturu région Matam o ha joni en ñaguima Allah kadi yo Allah nawru ɗum yeeso voilà ene muusini ko noon kadi eɗen nafi voilà kurde fo kadi ko ƴetta ko hunde moƴƴere saabu ɗum so wiyama ya yantin sa yanti kisa ɗum noon mbawata tan ko rewde ko wiya ko voilà yalno ɗum yeeso en mbi amin donc dernière question tan e ngal ɗo dawal haɗa men uɗi dawal men cakrigal enen gandi balle jaltinama wonande nder leydi he wonande kadi diaspora o émigré ji keeɓi gueɗal mumen est ce que aɗa andi on kalis holno waɗira organisé est ce que an gueɗal ma hen so tawi gueɗal ma hen aussi holno mbawɗa heɓirde ɗum so tawi aɗa humpiti eyyi ko yidde ɓeydude hen tan en jii aéroport o uddama hande sa ƴeewi Sénégal naaɓe ɓuri wawde ɗannade ko fuutankoɓe voilà sen jii résultat ji nden kokkama ko ɓuri hewde ko kanwuji importé woni yimɓe arduɓe hen voilà enen kadi ko jippude men ko Dakar ko yimɓe jeeya ga foof jippude men ko Dakar voilà gila aéroport o udda voilà rutti kadi région ngaji ɗi gudda voilà hay sinno ni kanwuji ɗi kam tawde haalde tan ko ñawɓe selluɓe voilà hay sen ganda kureji men hen voilà a wawata andude tawde inde ɗe kaldetake voilà joomum kadi haaltake kadi to jeeya voilà to ñawo heeɓi ɗum o ɗo tan ko ɗon limtete ko ɗon kadi haalate voilà ɗum noon sen ƴeewi ko laamu ngu ƴetti ko hay sino muusi ene moƴƴi eyyi Cimdaw Sy jarama kadi a weltanama eyyi min kam no mbiruɗa ni ha joni koye nanalla tan walla heɗade zone uji walla yiide voilà enen fof kam en jii hande hay en jii poruji ɗi camion ngaji ene chargé voilà ɗum noon fof ko yiyande e nanande ha joni voilà banggue ɗo to gonɗen ɗo banggal caggal leydi voilà tawde kam neɗɗo o wonani toon oɗo saaha voilà tawde kadi laamu ngu kande ɓe mbi tan koɓe jogui expérience no ɓe pecciri yimɓe ɓe voilà mataw ko min kam gandalam ko ɗon tan haaɗi kono noon hande to gonmi ɗo ala fof mo jokkodirmi toon ha nanmi voilà ɗum heeɓi junggo mum walla noddama walla nana fecce ɗum noon kam ha joni mi nanani ɗum taw e ko noon nananmi tan ko banggal laamu ngu e kalis yaltinama ene foti feccede voilà ko ɗon tan gandalam haaɗi hen voilà Ibrahima Ndiaye merci donc hade men yaten e dawal men cakrigal question goto keptiɗomi donc banggal caisse cellule Brazzaville est ce que hande caisse o omo waɗi hunde so tawi waɗi hunde est ce que aɗa andi no foti wone makko eyyi Cimdaw Sy salminama juurama kadi a weltanama eyyi mi nani question mo posɗa o voilà ɗum ɗon noon ko mbawmi wiide ko ɗum laaɓanimi voilà ɗum ɗon nafanno ko taw trésorier on voilà jomum jokkodira e mum wawa hokkude ɗum e voilà voilà on banggue laaɓanimi eyyi donc laaɓanima ha wonaki président mon ma invité ɗo ene ɓeeɗo laɓɓini ɗum ɗon donc payne dawal men cakrigal fedde ɓamtare ogo FBO donc hande programme uji fedde ɓamtare ogo e kuule fedde ɓamtare ogo est ce que aɗa nangui kuugal gotal e kuule fedde ɓamtare ogo eyyi Cimdaw Sy salminama juurama kadi a weltanama mi weltanima kadi fedde ɓamtare ogo foof voilà fedde ɓamtare ogo oɗo saaha foof walla ɗiɗo temps uji foof ene yiiye hen ko waɗi fayida saabu ɗum invité ji ɗi ne mbaɗi fayida ko haalte ko kadi ene nafa
voilà voilà fedde ɓamtare o kadi ko kuule ɗe ɓurmi hen nangude vraiment ko kuule baɗɗe fayida voilà en jiiɗa ko wayno bolle puyɗe ene waɗe ɗo e fedde he taw yaadani ko yimɓe ɓe mbaɗata ko voilà kala gadduɗo ɗo hunde taw yaadani ko yimɓe gone dow mum ko voilà omo waɗe sanction nde sikki ko on banggue ɓurmi nangude e kuuɗe fedde ɓamtare o ko voilà Ibrahima Ndiaye programme uji fedde ɓamtare ogo animateur uji fedde ɓamtare ogo émission ngaji fedde ɓamtare ogo hol émission ɓurɗo weldema émission ngaji dogoji ɗi e hol animateur ma préféré Cibi a jarama kadi a weltanama voilà émission ngaji dogoji ɗo ɗi fof vraiment ɗi mbaɗi intérêt kadi sa hettimama ɓe kadi a hettima ma wod kadi ko koccuɗa hen kene nafma vraiment ene beeli ha maayi voilà émission kam mo ɓurmi wadde remarqué ko émission Mouhamadou Camara waɗat ɗo affaire photo jo voilà wonno mo heewi yimɓe jippotoɓe hen ko mbayruɗa yiide e fedde ɓamtare fogo ma yiir so émission o daɗima seeɗa ko kuɓɓuɗa téléphone ma message ɗi fof awa heddade aɗa yeñande hen fodde temedere message ene tello voilà ko oɗon ɓuuri kam hen jirwude kadi voilà somi dañi mi yiiɗa luppudemo voilà émission ngaji goɗɗi ɗi fof kadi ene mbaɗi fayida eɗi kokka hakkille eɗi kokka kadi sa heeɗi Mamadou kadi ma wod ko ƴettuɗa hen voilà oɗo émission kadi omo jalni kadi vraiment ɓe yiiɗa raddemo voilà voilà Ibrahima Ndiaye donc noon tigui avant dernière question tan haade men gaynude donc hande cellule de pilotage o woni koye fin de mandat makko ina wayno gasini cellule jogorɗo aroyde o holno jiɗɗa o gollira banggal ma an holko mbattaɓe conseillé cellule garoyo o inchallah eyyi Cibi a jarama voilà a weltanama voilà cellule gonɗo ɗo cellule garoyowo voilà eɗen jiiɗi tan goto foof so ari darde hen jogo hen darde ogonajo jogo hen darde yidde jogo hen darde daranade voilà wuuro ngo voilà tawde koye wuuro ngo jomum jibinako hen mawni kañum ne wooda ko darani wuuro ngo saabu ɗum voilà ko noon tan voilà cellule garowo e oɗo cellule mo gonɗen o ene yiiɗa tan voilà tawde cellule o kala membre cellule to woni neɗɗo mum nani hen kadi min kadi mbeɗa ɓeyda kadi wiide bandiraɓe voilà cellule o wona maire waɗi hen yimɓeɓe voilà gonɗo France o e gonɗo président gonɗo France o e président gonɗo Côte d'Ivoire o e président gonɗo banggue goɗɗo foof waɗira hen ko yo yimɓe liggo ene ñagande watta haqqille e cellule saabu ɗum ko cellule o sa yi jomum waɗama hen kene wawa hokkude information cellule mo woni o kala caɗele ɓe goni taw ne wawi addu ɗum cellule o wooda ko yewti hen ko famodiri ɗum fof addu ɗum e fedde ɓamtare o ko ene ñaaga kala baɗaɗo hen nde wawata hettade programme uji ɗi wawata nadde hen ha yimɓeɓe fof ganda hen voilà mi wonani e cellule he kono noon mbeɗa andi voilà won président ji gonɗi e nder cellule he vraiment wonɓe e nder cellule he ni taw ganda jomum ɗum ɗon ko hunde nde fotani wonde ene ñaaga goto fof to woni ogonajo fof to woni kala nde waɗa e hunde jagga hen hunde nde ko hunde mawde voilà sa feccama a waɗama président cellule voilà annene sa wattama kadi e cellule de pilotage fedde ɓamtare o ene ñaaga nde mbattata hen haqqille liggotoɗa e jomumen wala ko ɗum woni ko ɓamtata wuuro ngo ko yarinta ɗum yesso ene ñaaga enen fof ken oganaɓe goto fof kalta waɗa jagga hen darde tinde wala wuuro ngo yaara yesso
Ibrahima Ndiaye Kouka wiyama merci beaucoup, donc merci pour ta présence dans l'émission. Les auditeurs on mbiyama on jarama, donc hande c'était Djiby Ndaw Sy Ogoulé walla Cheikh Diaby pour vous servir. Donc Ibrahima Ndiaye micro uddirama so tawi wonko jiɗɗa ɓeydude hen fedde ɓamtare ogo on calminama on juurama en kokkama rendez-vous ha saaha goɗɗo inchallahu taala. Yallah renen yallah dandi en oɗo covid 19, yallah ñifanenen ɗum e leyɗele aduna e foof. Bonne nuit et bonsoir. eyyi Djiby Ndaw Sy Allah jarama en jaranima kadi kala to ɓiɗɗo ogonajo wawi wonde aduna kadi jaranama kadi weltanama. Eɗen gandi enen ogonaɓe enen fof ken gotum, enen fof kadi ken bandiraɓe voilà ko haalete ɗo go kadi ko enen fof kadi ndendi ɗum kadi neɗɗo timmani ma wot ko neɗɗo haali tawne waɗa tuuse goɗɗo on oɗon ñaaga hen yaafuya voilà ko fandare men tan ko yo ogo yaaru yeeso, fandare men tan ko moƴƴinde. voilà kala ko neɗɗo haali hen taw voilà fotano haalirde noon oɗon ñaaga hen yaafuya. voilà eɗen mbiran enen ogonaɓe foof yen tinno kala to mbawɗen wonde yen tinno kala to mbawɗen wonde aduna to ogonaɓe goni yo ndendu mbaɗa fedde. voilà mo woda kadi ko ndendini saabu ɗum ko nafoore. so wiyama hunde ene golle wuuro he voilà kala to ogonaɓe tini fedde no woni ene mbawi woda ko namdi ɗumen taw wonɓe toon ɓe ala ko bonnanta ɗumen taw kadi enen nafa wuuro ngo. voilà en ñaaguima Allah moƴƴere ene jiiɗi kadi selil yummo gonɗo ɗo kadi daro darde tinde. voilà pour woni darde tinde nde ko jomum en daro selil o daro tawne bureau hayso wuuro ngo fof daraki taw bureau o kam ne dari. kala to selil to wawi wonde so dañi toon caɗele so wullitima voilà taw bureau ngo ene wawi darade hen no foti yarude ni. voilà enen fof ndendi sagoji. aɗa yiya neɗɗo salo daranade wuuro ngo wona to woninto. voilà voilà o arta ɗo. voilà so yimɓe gaare makko kalnimo an de to gummiɗa to ɓeɗo mbi nde gonɗa toon nde voilà hay hunde ala ko mbaɗata e wuuro ngo. voilà jomum haalde mbeɗa sikki hayso reweteno ko foof hayso yoɓani ɗum voilà so ruttima ma sene taw ko miijotoɗo ma ƴeew yantude ko wuuro ngo woni ko. voilà voilà jaafoɗon message o ɗiɗi julde seeɗa voilà no mbirunoɗen nan joni ni nde yimɓeɓe mbattata haqqillaji ganden ko watte ɗo ko hay goto jeeya ko enen fof kadi ndendi ɗum. kala kadi to selil woni hay goto jeeya ko yimɓeɓe fof ndendi ɗum. sa ari a jeyni hen hoorema tan a jeeyata hen, sa jeynani hen hoorema kadi yimɓeɓe ƴeewa jeynudema hen. voilà goto fof to ogonajo woni wattata haqqille anda wonko jogani wuuro ngo. voilà saabu ɗum sa wiyama to jeeyɗa tan mbiyata ko ogo wadde kala ko are wuuro ngo wiyete kadi ko ogonaɓe wonɓe to. voilà hay an nawrima hen, an mo waɗano hay hunde o nawrima hen. ɗum noon ya ƴeew to gonɗa foof ƴeewa waɗande wuuro ngo. voilà ala fof kadi ko bonnantuma an baɗowo kadi wonko nafata wuuro ngo. voilà on calminama on juurama kadi on beltanama wonande posanno ɗumen question wi ko émission kañum ari ha ɗo. voilà onon heddiɓe kala joguiɗo hen question walla jogui men ko foti namdade ko mbawɗen hen ko ganduɗen hen fof ma en jaabo. Allah jarama, on jarama, ogona fof jarama. merci.